weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to magama to waali to jareɓe to kajela zacharia to wompu to wuliyaje to melga to seydi babi to taktake to buruji to samba kanji to guray kon takusan juula ha e nder galle ceerno idrissa diallo to butanda e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Japon walliti Mauritanie ballala ngala ujunnaje 3 e temedde 2 e capanɗe 7 ton maaro to leydi Sénégal par décret présidentiel hollirama tigui huñande nogas e 3 lewru janvier hitande ujunnaje 2 e nogas e 2 wonata ñalawma sumgoji ɗiɓe mbiyata élection locale e nder leydi he to leydi Mali garmi gara musɗo waɗi hakkude pelle seɓɓitiɓe woni jihadiste en hakkude mumen e dozo woni wañoɓe waño fina tawa waɗi mayɓe e barmuɓe tawa koto banggue dozo en ɓe polgo fati to juuɗe pelle seɓɓitiɓe to leydi Libéria suka koccunoɗo sakkos ne waɗi 50 ujunere taw ko haalisa dollar to titi jomum jilande en noon faade oɗo saaha joni kala ñalawma gurdam makko ne ɓeydo moƴƴude to leydi Côte d'Ivoire aljuma hanki o toɓoji kewɗi ndiyam caami e nder Abidjan lamorgo leydi ndi waɗi mayɓe barmuɓe e majjuɓe hen to leydi Nigéria 50 élève e nder biftanoɓe e nder école mumen guila ñande 17 lewru juin goppitama ene tawe oɗo saaha joni e nder état mo kippi to leydi Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya o suɓima yimɓe tato fuɗɗima suɓade ɓe waydi suɓade e nder gouvernement kesso mo ɗamini suɓade to leydi Syrie ko dorona woni laana tokasa ka ala pilote Amérique naaɓe yoɓima fitta ɗum gonnoɗo mawɗo Al-Qaïda e nder leydi Syrie bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo reconnu mondialement. Maître Adama Baldé ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi. Maître Adama Baldé eɓe jogui leɗɗe pewnaɗe ha feewi bawɗinolde kala leydi e kala continent to almudo makko woni. Maître Adama Baldé ene wiya dendagal pulago ene wiya dendagal leñol ngol yo yimɓe dutto e ganni mumen dutto e fina tawa mumen. Maître Adama Baldé ne andina dendagal kilineɓe mum wonɓe caggal leydi ha tenke wonɓe Europe ron koɓe hebde kayitaji kala jokkodirɗo e makko joni keɓa kayitaji ma ha timma. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen commerçant ji walla gollotoɓe ɓe haaju men lufi walla ɓen kadi asoɓe kaŋe e kala saaha ɓe arsigaji mumen kali jokkodire Maître Adama Baldé joni jiituɗa hoorema hano hannirtani. Maître Adama Baldé ene wiya dendagal commerçant ji e dendagal ɓen waɗoɓe yimɓe dawru waɗoɓe dawrugol e dendagal ɓen waɗoɓe fugu koyngel waɗoɓe espoir ji jiɗɗo yiɗede jiɗɗo ɓayde ha inde mum haale ha aduna foof nanma jokkodire Maître Adama Baldé joni hoodere ma fetta. Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal omo tawi oɗo saaha joni e nder Mbacké e famde Touba to wuuro wiyetengo Mbacké. Sa ari ha to Mbacké legal bitengal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali kala mo mbiɗa galle Maître Adama Baldé ma addu ha holluma hano hannirtani. Maître Adama Baldé numéro bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko galle makko walla numéro makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23
walla mbaɗa 77 454 27 09 ko numéro ji makko WhatsApp. Maître Adama Baldé ko jiɗɗo rendo jiɗɗo pulagu jiɗɗo leñol ngol eerotoɗo yimɓe fof e dental e kawral. Maître Adama Baldé en wiya pulagu yo yimɓe dutto e gandi mumen yo nangue pine mumen e gandi mumen fina tawa mumen. Maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas e tati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ha mbawen yiide en to banggue hello men YouTube ko miñi men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen laamu leydi Japon walliti leydi Mauritanie ballal paydungal no fewi tawa ko maaro ballal ngal noon ko ujunnaje tati e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi tonnes maaro ko aljuma hanki o noon ballal ngal yetti e juuɗe laamu leydi Mauritanie tawa ngal rewi ko juuɗe commissaire à la sécurité alimentaire hono madame Vatimetou Mintou Mahfoud Wula Khatri o holliri hen weltare makko mawde no fewi e weltare laamu ndi kala laamu ngu kala e ngal ɗon ballal ngal noon rewi tigui koye juuɗe son excellence Ahara Norio on noon ko ambassadeur joɗiniɗo leydi Japon e ɗo e ndera leydi Mauritanie ɓe kolliri noon kamɓe laamu ngu noon ɓe kolliri tigui wonde maaro ko makko yeeye tawa kadi ko yeyete ko vente aux enchères e ndera jeehe leydi Mauritanie beele ɗen kalisaji to ɓe keeɓi ɗum ɓe mbawa tigui wadde projet ji ɗina projet ji noon ko yidde wallidde ɓen ɓurɓe miskinade ndera leydi hen gam haɓade wasam gollagu e heɓade basal e ndera leydi hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi bulletin de santé leydi ndi ñalawma aljuma hanki o ɓe kolliri noon ko ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetato neɗɗo kolkisono e ndera holkiso he noon e ndera ɓen noon hen e nder ɓen noon hen ujunnaji hen ujunere temedde tati e capantato e joyo neɗɗo ko test rapide woni ko wite TDR heddiɓe ɓe noon temedde e capanɗe nayo e tato ko laboratoire woni PCR tawama noon capanɗe nayo e jeegomo ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe capantato e jeegomo kepti kelal men paati galleji men hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi aljuma hanki o e oɗo saaha joni taw fate doggol fiɗaɓe coronavirus nder leydi Mauritanie ɓe jettima capantati e jeetati ujunere ene fawi temedde jeetati capanɗe jeegom e jeegom o neɗɗo e nder ɓen noon capantati e joyi ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeegom e ɗiɗi o keptino cellal men hano hanniti ni ko temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e goho neɗɗo hawre la tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassade leydi Mauritanie tawateɗo to Luanda e ndera leydi Angola udditama caggal kayde udduno balle seeɗa ɗum noon kay ko caggal nde debbo biteɗo Maria noon kañum woni joom nokku kañum tigui jeeya nokku to ambassade o tawateɗo saaha joni ɓe hollirama noon hono jayde witede nouveau journal de leydi Angola ɓe kolliri tigui woni saabi no kay uddugol ambassade o ko caggal oɗon debbo biteɗo Maria joom nokku o caggal de luural to banggue kasdi woni to banggue loyer nanno hakkude makko e ɓen gollotoɓe ndera ambassade o ɓe kolliri noon wonde kay ambassade o holliri tigui sifodirno e makko sifande kay ko guila ñande capantaɗi sifodirno makko sifande noon ko guila 2016 nden sifande contrat moɓe cifodir noon gasat tigui ñande capantati e goho lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho nde gonɗen nde e ndera sifande he noon ɓe kaldigi ɓe kawri koɓe juuɓa luwasa tawa kadi luwasu kasdi di yoɓete ko ya dollar kala lewru eɓe jooɓa ujunnaji jeetati woni $8000 ɗum woni ko ambassade o haalduno e jooma galle o caggal ɗum noon kamɓe ambassade o noon ɓe kolliri joni kene wona lebbi tati e kala saaha eɓe kalane ko fati e impôt ji ɗi kala galle luwaɗo foti yobde ɓe kolliri noon kamɓe ɓe mbawa yobde ɗi noon impôt ji foti yobde ɗum ko joom galle moɓe dokkata luwas o ɓe kolliri noon e saaha moɓe cifodiranno contrat o ɓe kaldani hen ɗiɗon impôt ji kamɓe joɓat ɗum hay sinde mbawa yoɓoyde ɗina
impôt la budde hayso ɓe jooɓi ɗum tawa ɓe mbawa tirade e kasdi hen walla ɓe paada ha contrat o so gasi contrat kesso noon moɓe cifodir tan ɗum haalde hen tawa kadi ne lime e ndera kasdi woni e ndera loyer o ɓe kolliri noon ko ɗum saabino ha uddugol lurala hakkude mabɓe e oɗo saaha joni noon kam hollirama wonde ambassade o udditima watti gollude hano hannirtani ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fati juulagu o holliri tigui wonde guila alarba équipage makko tawa ko halfinaɓe wiyeteɓe protection des consommateur ummima ko des consommateur umminama kay tawa ummin ɗumen ko haɓade ɗiɗon commerçant ji e kala saaha tawa kadi ko ƴettoɓe dijje woni biduŋaji carton ŋaji biduŋaji ndiyam biteɗe Evia e kala saaha tawa kewedde ɗum koye nangue ɓe kolliri noon ɗama ndiyam Evia batteɗe men nangue e wejjeteɗe men nangue e kala saaha nangue ne bonna ɗum so tawi kadi yimɓe coori ndiyam ɗam jaari ene saabo rafiji wonande ɓeena yarɓe ɗiɗo ɗana dijje ɓe kolliri noon guila alarba koɓe rokkuɓe yamirore noon ɗin équipage ji ne mbawata jippade e jee tawteɗe ndera leydi e kala ha tengti nder Nouakchott kala kay boutique moɓe tawi ene yaltini ɗen carton ŋaji ndiyam ene weji ɗum e nangue nde ɓe ndendotode carton ŋaji ɗi foof ɓe jaada hen kadi ɓe mbaɗa joomum amande ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeeyan ha to région mo Asaba laamu halfinaɓe nden ka e kisala wuuro kiifa e ko taari ɗum kala kolliri aljuma hanki o wonde ɓe keptino ɓe duppi tonuji ɗiɗi taw ko médicament ji ɗi moƴƴani woni faux médicament walla mbiyen contrefaçon ɗi noon kodi ɓe keptino e juuɗe commerçant ji ɗi nunɗani e wiide Mohamed Wula Ahmedou on ko directeur régional de la santé o holliri noon ko nder pharmacie naji ɓe kepti ɗi ɗon médicament ji kene wona joni noon duuɓi ɗiɗi teskama tigui laamu leydi Mauritanie nana darino doole mum ponno haɓade kay ɓen yeeyoɓe eddoɓe médicament ji ɗi moƴƴani woodi contrefaçon e nder leydi he e kala saaha noon laamu ngu ne nelda tigui équipage mum e nder pharmacie naji sunnade kay so tawi leɗɗe ɗe moƴƴani so tawi ala jeeyeteɗe e nder ɗiɗon pharmacie naji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiiyen ha to Nouadhibou lobbuɗo yurmede président de l' autorité de la zone France mo Nouadhibou hono Mohamed Ali Wulsidi Mohamed o ummima Nouakchott hande subaka sanga wendoga o dawani ko paari lamorgo wala fendo nayumo to noon ko tawtoriyede batuji ɗaminiɗe waɗede to noon tawa ko ɗina batuji ko ɓeena witeɓe partenariat uji ɓeɓe ɗamini ɓanniɓe mahde kay pont moɓe mbiyata pont moɓe wiyata tigui moɓe mbiyata ɓami made port taw ko port à eau profonde woni tigui port tawteɗo e maaje lugge no fewi tawa batuji mawɗi ɓurɗi mawnude mbawa kostude hano hannirtini on kaggulade to Nouadhibou lamorgo Nouadhibou lobbuɗo yurmede o hollirama noon ko ɗum nayimo tawtoriyede ɗina batuji o yahani goto noon omo yaadi e sete timmude no fewi batuji ɗi noon puɗɗoto ko 25 ha 29 e lewru yarkomandu gonɗen ɗum kabaruji men ɗemgal Pulaar sen wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade e gollidiɓe mum ɓe koleri aseta hande o wonde kay ko 1,6 e yimɓe jeetata kolkisono e nder holkiso he noon 11 tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 ene qime to banggue pourcentage 0,68% e nder ɓen noon hen tata ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o jeetato heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellanoɓe hen tato kefti kellal mumen pati galleji men tatone tampisannema ballitede bofango goto hawrela dialla leydi Sénégal ne yaara e oɗo saaha joni doggol winditiɓe coronavirus ko 3 ujunere e temedde jeetati 9 e nder ɓen noon 9 ujunere temedde jeenayi capanɗe jeenayi keftino cellal mumen ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi woni ko hawrela dialla nogas e tato ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe e nder jokli leydi he kala taw ko tinaɓe wonduɓe mborosa coronavirus ɓe kolliri kadi tuggi ko ñakko fuɗɗe leydi he faade oɗo saaha joni ɓe jaara e million ene fawi temedde capanɗe jeetati e nayyi ujunere temedde sappo e ɗiɗo neɗɗo woni 1,284,212 personnes ko fuɗɗi ƴettude ñakko mumen e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeeyan ha to Casamance Kandiadjou ene tawe to rewo Sindiane e nder commune mo Oulampane ko tan musɗo waɗi toon aljuma hanki o ko sagataɓe yahanoɓe juulal juma wonnoɓe dow sarede mumen e saaha gartanno ko ɗon tigui saret mabɓe yabɓi pittola bombo tufanoɗe e lawol saret o fetti waɗi mayɓe jeegomo yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen ɗiɗo woɗɓe ne barmi hen barmanɗe musde no fewi ne tawe to hôpital mo Bignoma ha joni
joni ko leydi Sénégal keddoɗen jena ha to Darou Salam ñonom to Darou Salam ñoro noon Darou Salam ñoro finiri aseta hande o noon ko sunare jaltugol aduna hono Serigne Mamadou Dahiru Ndawo Serigne Mouhamadou Dahiru Ndawo noon ko ɓi Cheikh Seydi Maulana Oumar Ndawo ko miñuma khalifa wuro ngo woni tigi miñum khalifa Serigne El Hadji Bassirou Ndawo ko aljuma hanki o yalti aduna caggal kayde rafimo sippiranno ko ɓoyani ko rafi tigi yoɓi fittadu makko o yo hollirama noon ko hollirama noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine maɗa e gardugol Ceerno Abdoulaye Sarr wondude weltare ɓiɓɓe fulɓe e fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol Ceerno Habous Diallo en noddi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko e dendagal fami makko kala nde Allah yurmotomo yaafomon harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Doura Diallo ko livreur o gollotono noon koye biyeteɗo koye joom ngaalu goto biyeteɗo El Hadji Touré ko commerçant mawɗo no fewi guila ñande 4 lewru octobre noon woni yara ko ma gonɗen ɗum o rokkanoma haalis jonɗo no fewi kene qime 1 million yo nawno hewade kala saaha o versoya ɗum banque caggal nde o yeehi noon waktuji juutɗi no fewi kanko patron o heɓani appel woni noddago ummorade banque o wonde heeɓi kalis o noddi banque to noon banque o holliri wonde heɓani halis o kadi yiyalimo ɓe noddimo laabi kewɗi noon téléphone makko ene sona ƴettani e on ñalawma noon hawri koye oɗon patron biyeteɗo El Hadji Touré noon ene arno e ndera Dakar ummuduno ko Touba mo arno e ndera Dakar tawa addimo toon noon ko servitade ñamaleji makko woni recouvrement ko ɗon tigui to port kaggulade mo Dakar woni to toon tigui taw kadi koto brigade tawateɗo to port commercial mo Dakar ko ɗon o porti plainte noon o porti plainte ko ɗon noon to port mo Dakar ona ñalawma o noon patron arno to Dakar ko ɗon tigui enquête uddita hen e gardugol biteɗo Mamadou Diagna ɓoyani mum noon ɓen yoyani noon ɓe mbaɗi localisé kanko docteur kalis o hono biteɗo Doura Diallo ɓe mbaɗi localisé o téléphone makko kay omo yaltir e yaltirde Linguére on ñalawma sanga 15 heures ɓoyani tan téléphone o ñifi woni tigui téléphone o ñifi ha laaɓi e nder enquête e noon ɓe nani tigui wonde ɓe nanimo e nder ɓe nanimo e oɗon ñalawma ɓe nanimo tigui ñande jeegom ñande janggo mum ɓe nanimo tigui ñande janggo mum woni jeegom lewru octobre ɓe nanimo subaka mum noon ɓe nanimo e nder restaurant goto tawateɗo e nder Kidira tawa e nder département mo Bakel Kerol hakkude mum hakkude leydi Sénégal e leydi Mali yidde yinnode hollirama tigui wonnode yidde makko ko yaltude leydi ndi ha laaɓa o rewiyata leydi Mali o yaɓana leydi Libye tawa kadi fayadare makko ko yidde natude to leydi Espagne hollirama noon caggal kayde brigade gendarmerie mo Kidira de gollodiri e dadiɓe police mo leydi Mali ɓoyani mum tigui ko ɗon o teeɓa tawa kadi ɓe nanguimo ɗon tigui o teeɓa ɓe nanguimo noon koto wuuro e witego Diboli noon ko kiloji ko 2 kilométre ene tawi nder leydi Mali kono ko 2 kilométre uji ɗiɗi hakkude mum e Kidira ɓe teeɓimo noon taw ko police mo leydi Mali ɓe tawrimo mo jogui 9 608 francs CFA taw o fuɗɗima ñamde haaliss o saabu o joguino ko 11 millions taw fuɗɗima ñamde hen haydima 9 608 800 francs CFA ko ɗon ɓe tonguima haw ɓicci noon ɓe gaddimo tigui ha e juuɗe brigade mo Kidira ɓe battimo e juuɗe brigade mo Kidira noon kañumen tigui mbaɗimo e werla gaddimo ha to Dakar to port to brigade port commercial mo Dakar caggal nde ɓen mbaɗe makko losgoji noon o hollir tigui wonde haaliss o ko 11 millions kanko dogguino hen o haali kadi fandare makko ko yinnode natude leydi Espagne ko ɗon tigui ɓe battimo e brigade de recherche tawateɗo to Touba ɓen noon mbaɗimo déféré ñande 11 lewru gonɗen ndu mbaɗimo déféré yesso parquet mon toon faadi ñawore makko o hollirama noon o holliri tigui wonde million ngaji ɗiɗi de fuɗɗi ñamde ɗi koko yoɓi transport ko heblori kay ummade leydi Sénégal ha o naati e nder leydi Mali ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu hono biteɗo Antoine Félix Diome o ɓayini communiqué makko hollide tigui wonde par décret présidentiel ko ñande 27 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e 22 wonata ñalawma taw ko sumgoji ɗiɓe mbiyata élection locale décret présidentiel on komo tongode 2021 1369 di ñande 10 octobre 2021
woteji ɗi noon ko heditinde conseil ji départementaux ji e conseil ji municipaux ji leydi ndi kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder raneru ferla ko tona musto waɗi toon ko gaynako goto tokoso mo duuɓi 25 kañum tigui tawani haɓɓi kaala e dande mum ne haɓɓe lekki ne welta wondani e wonki ɗum noon waɗi tigui ko guila ɗum noon wondani e wonki ɓe jiitimo tigui ko ñande alarba sanga 13h woni 1h ñalawma e nder ladde Tula Heela anda ko noon holko saabi omo yoɓo fittan makko holko saabi omo watto kono hollirama kam to banggue hakkille omo selli omo selluno hakkille makko ne wonduno hakkille makko ha timmi ko gendarmerie noon fuɗɗima hen udditi hen losgoji mumen ɓe goskiki nawama to morgo Maguette Lo losgoji nana mbaɗe hen beele ne ande holko saabi kay omo waɗa ngal ɗon badala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen wima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen aseta hande o ene tijja e oɗo saaha mo kalten tijja e nder leydi Mali délégation timmuɗo woni sete timmuɗo taw ko sete catala gotago windere witeɓe loni tawi kadi ko conseil de sécurité nde loni addata ɓe toon noon ko yewtidde e ɓen wadɓe coup d'état nder guiɗɓe laamuji ɗiɗi e nder lebbi jeenayyi e oɗo saaha joni taw ko dadiɓe ardiɓe leydi ndi ko ɗum addataɓe noon yewtidde e mabɓe ko fati kayino sumgoji ɗi walla no laamu artirta e juuɗe civil en ha laaɓa e nder leydi hen catala munisma noon holliri tigui catala munisma noon holliri tigui wonde mabɓe jodɗo e ardiɓe leydi ndi aɓe joddo kadi e cité ji pelle goɗɗe taw ko pelle joguiɓe haqqe aadiji en wondude société civile en e lundiyankoɓe hewmaɓe jodde mumen maɓe joddo kadi ɓen wiyeteɓe signataire de la paix en 2015 e société civile en ene tawe nder cité noon ambassadeur joɗini dowlaji dentude Amérique e nder fedde Nations Unies hoto debbo biteɗo Linda Thomas ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali no mbiru ene gardini kabaruji men Mare Bougou e Souma ene tawe e nder cercle mo jeeni e nder 5e région e nder 5e région administrativement mo leydi Mali ko garmi gara musuto no waɗi hakkude ɓeɗon hakkude wuuro witego Souma e to wiyete Mare Bougou tawi kadi ko jihadiste en kañumen permodiri e ɓeɗon wiyeteɓe dozo en woni tigui ɓen taw ko wañoɓe traditionnel wañoɓe woni chasseur traditionnel ɓe tigui permodiral waɗi hakkude mabɓe jihadiste en ɓe noon gari koye dow autoji mumen dow autoji 4 eɓe joguiti haaɓe teddi ɓe jani e ɓeɗon dozo en taw kadi ko umminoɓe wuuro men ene jaɓani goɗo wuuro witego Mare Bougou tawa wannoɓe Mare Bougou noon ko wallude e Mare Bougou naɓe faaba ɗumen no sertiri ha laaɓi e embargo mo ɓeɗon witeɓe jihadiste en mbaɗi e dow mabɓe caggal nde ɓeɗon jihadiste en noon jane mabɓe kamɓe dozo en ɓe pelmodiral waɗi musgal waɗi hakkude mabɓe waɗi mayɓe ha heewi ɓe jaɓani haalde mayɓe no poti kono ɓe kolliri 49 wonɓe mbarmi hen taw ko dozo en ɓe woni wañoɓe ɓe kolliri kadi kamɓe dozo en ɓe keftanama fodde kene ɓuura motoji sappo ɓe bonnanama kadi matériel kewɗo no feewi ɓuuri tampude noon walla tigui mbiyan polgu hoti tigui koye juuɗe ɓeɗon witeɓe jihadiste en ko kañumene keeɓi polgu dendagal ɓeɗon barmuɓe ɓuurɓe tampude ɓe foof noon nawama tigui to hôpital mo Sévaré ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men ɗemgal Pulaar ha joni to leydi Mali jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade ɓayini communiqué mum mo tongode temedde 599 ko fate mboroso covid 19 ko aljuma hankiɗe o ɓayini on communiqué o holliri noon nder waktuji nogas nayi cakkitinoɗi hanki ɗi ko ujunere e temedere capanɗe jeetato neɗɗo kolkisono tumanoɓe yataw piɗaka mboroso covid 19 e nder holkiso he capantato e joyi tawama e jaatine mari mboroso nder ɓalli mumen nogas ɗiɗi nder ɓe cellano kepti cellal mumen hay neɗɗo goto alamo rafi o yooɓi ñalawma hanki o eɓe jogui kadi capanɗe jeegomo e joyi neɗɗo antirɓe nder cuuɗi cafriɗi wonduɓe mboroso corona hen joyi no tampi sanne ma ballite to banggue foof ango ɓe jogui temedere capanɗe jeetati e goho wonduɓe corona ɓen noon musaka kewte waɗa safruji mumen ko nder galleji mumen hano hannirtani Mali ne yaara oɗo saaha joni sappo e ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeegomo winditiɓe doggol corona hen sappo e ujunere temedde joyyi capanɗe jeegomo kepti cellal mumen temedde joyyi e capanɗe joyyi e jeetato kawre ladial kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali koto leydi Libéria paɗen Emmanuel Toulé o ko suga tokoso tawa kadi ko gollotonoɗo taxi moto jownannoɗo moto mum ko on tigui koccunoɗo sac on sac noon waɗi capanɗe joyyi ujunere taw ko haalis dollar caggal nde o mofti on haalis noon hawnani tigui langal debbo goto
goto ne lagna wonde kay ene samira saga ne majjira saga o sifi saga on wadi capande joyi ujunere taw ko xaalis dollar ko don tigi o felliti nawtande debbo o don xaalisa debbo non holiri hen weltade mo mawnire fewi hokkino mo jeenari ko non kadi de la haala ka yetti ha eno furo George waya horejo leydi ndi on non bismi momo to galle lamar ko to joddima e makko rokkimo jeenari taw ko ujunaje $10 wadimo kadi ambassadeur de l'intégrité tawi kadi enen heba kala lewru mo heba temedde joya dollar holiri kadi fodani mom kadi windito e école mo beyde jangde makko hande o gayni jangde de kala taw ko lamu ngo jogi dandangala charge jangde de kala dum nana hollirama tigi gele kay wadi ngallo badala taw ko bangi nun dala gila den faade nyalawma hande o kala nyalawma o mo heba kay o mo tesko tigi gurnam makko ne waylo hano hanif ni taw dum fof saabi dum ko nundude ko to leydi ko devaga padena to boji kewdi ndiyam tiami der leydi he ha tengti non e ndara aldera Abidjan lamorgo leydi ndi ko aljuma hanki o to boji tiami to nam to lekala bitengala musikuro e ndara commune mo yoppugo wadi to nonam tana muso yimbe na yo mbasi hen pitali men na yodbe barmi hen taw ko hubere yewte mabbe hollirama kadi ha joni ndara yoppugo taw ko legal bitengal ananeri hollirama to nonam ko sukabe tokos be dido kanyumen tigi jaade wa meji ndiyama reggindu men ha e odo saha joni ko ronkube yitede kabruji men demgal pulaar seno mimata leydi Côte d'Ivoire koto Nigeria paden girnyande sappo jeedi lewru juin 2021 fodde sapande jeedi suka élève biftunoma der école men bitedo birmina yani o hollirama nonam nyalawma hanki onon gouverneur état bitedo gouverneur état goto taw ko état bitedo kebi holliri tigi wonde capantato e mabbe goppitama tawi o rosa joni e duude docteur ebe mbade hol kiso kay so tawi ala rafiji comide balli men ko adi kay kena pata e juude ko reji men hollirama non be kala non holno be goppitira so tawi ko ma jeenari walla so tawi ko kaldigal walla ko gostindirala be goppita ko taskama kam fo endara ben medde fedde ben capande jeedire hen capantaro goppitama ko to leydi Guinée Conakry paden colonel Mamadi Doumbia bannodo kudita gardido leydi ndi o do sahajo dirgiddo laamu Alpha Condé o subima nyalawma aljuma hanki o yimbe tato adanbe be o damini subade kayim e ndara gouvernement makko taw on gouvernement ko no gasen jidido sagata no gasen jo hen ko ministre dido heddibe be ko secrétaire uji généraux e ndar ben non hen dido puddi hen tato puddima subede tato be o subi non woni tigi ko wiete les trois premières personnalités du gouvernement de transition e gaddo golam hore jagorde leydi din woni premier ministre mo subi bitedo Mohamed Beavougou on non suba ko gila nyala jeegoma lewru octobre no gonden dum o subi non e odo saha joni ko be do be tarobe o subi non be o subi joni ko bitedo Ababakar Sidiki Camara on non o wadi dum ko ministre délégué chargé de la défense nationale o buri lollide non ko Idi Amina o buri lollide ko Idi Amina de kabe buri ko battido colonel Doumbia no fewi kono wana joni non ko neddo kadi jidado e der armée leydi ndi kay saha mo woni armée o ko neddo jidado no fewi hollirama non odo saha kala non ko kanko non taw kadi o hebi ko diplôme makko ko école de guerre o yatti ko to Paris ko goddido non Conakry e laamu Alpha Condé ko eltinomo leydi ndi ha laabi wadimo ambassadeur yodani dum to leydi Cuba so tawi ko dido non ko bitedo Bachirou Diallo non wadama kalfinaro ko fate sécurité et protection civile o medino wonde attaché de la défense to leydi Algérie ko militaire o ma jiya kadi e battibe colonel Doumbia tatabo o non ko debbo wiete ko Loapou Lama o non wadi dum ko ministre de l'environnement et de développement durable woni kalfinado ko fate tarindi ko debbo non o medino wonde directrice taw kadi ko directrice nationale du commerce extérieur o wada odo suba odo poste non ko balle seede kay ko adi ko batu witengo COP 26 ene wada taw gono batu nona wada ko nokkuto bite Galaxcoin nyande premier ha nyande noga ha nyande sapojidi lewru novembre dartondo dum ene yakoratana ma o tawtore ngudona batu kabruji men jolam jaberi ko to leydi Siri kadetena to leydi Siri nona holirama tigi lanandi wakala to ko sel ka hinde drone woni laade de ngala pilote taw ko Amerique naabe be ngujo yo itti fittandu gonnodo mawdo Al Qaeda e ndara leydi Siri
ɓe jooɓima noon ko gellani noon ayne makko piyande bomboje yooɓi fittande makko Amérique naaɓe noon dadiɓe Amérique ɗo kolliri tigui wonde bombardement waɗi réussi saabu hay civil goto mayani hen ala moɓe mbari so wona oɗon tawa kadi ko biyetenoɗo Abdoullah Hamid Al Matar ko aljuma hanki oɓe itti gillanel biteguel drone itti fittande makko e nder leydi Syrie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde de ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba ñagama yafuya sawta he noon ken durmaɓe no fewi ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo on